hamtude yebde ayaw habrirde Pindi TV caggal yettude geno gonɗo jonɗo en juule rasulu sallllahu alayhi wa sallam noon calmininɗen khalifaɓe diini calminɗen kadi khalifaɓe aada kono kadi en calmini ɓen ɓe ganduɗa ko ardiɓe ene galle he tuggude baba abou habsatou coumba hamme ha yetti dawoudou gueddaɗo maymouna tafsir dawoudou mariata samba gay siritanum arɗo guerlel ɓen golloɓe e nder galle o kala en pawi calminali men e ɓeɗo ɓe kalɗen tongode men temedere e nogas e jeetati tawa ko émission holmo woni an arti kadi tawana jaɓɓi mbo jaɓɓino kono eɗen mbawi wiide on saaha ina wawi tawa ko caɗele karalle caabi fodde laabi ɗiɗi dañani yaltude woni omo ganduɗa ko Houdou Boubou Dia o arti e tongode men temedere e nogas e jeetati en mbatta joni joni so wona tottudembo o salmodira e yeɓoɓe ayaw habrude Pindi TV kono kadi ni e yeɓoɓe émission men holmo woni an assalamu aleykum. Assalamu aleykum bamodi calminmama mi juurimama salmini dendagal yeɓoɓe hettotoɓe e Pindi TV kadi ko weltare no fewi eno bismiɗa kam ɗo e galle o donc merci quand même jarama ɗum noon haade men woɗɗoyde joni joni en jahat toon to rési dottuɗen ɗo Adama Diop o artana men e dartol gurdam walla mbiyen biographie omo ganduɗa ko Houdou Boubou Dia en jeehi. bandiraɓe musidɓe tedduɓe yewtere men bismi hande ko koɗo notortoɗo Houdou Boubou Dia walla noddiramo Alpha Dia ɗum ko so tawi a yeehi e wuuro makko witego Wodebere e Makkaji so tawi aɗa namdomo namdirtoɗamo ko Alpha Dia kono noon inde ɓurde huftidinde nde ko Houdou Boubou Dia o gorko mo Wodebere e Makkaji so tawi e mbi eɗen ndewa e CV makko émission foof ene wawi hejje hen ko ɗum saabi ko seeɗa jubbeten e nder hen hay ɗum nene ko in diplôme ji tan ɗi heɓi saket ɗi garaten ko gorko jeyaɗo e nder commune mo Wodebere e Makkaji tawetego e nder falde Kanel région de Matam Houdou Boubou Dia heɓi ardade pelle kewɗe ha tenti e ɗen ɗe ganduɗa ko jeunesse e ɓurde hen tentude tan ko COJER départemental mo Kanel mo woni coordinateur mon guila duuɓi limtinɗi so en garti to sengo jangde e ɗin diplôme ji no mbirunɗen e gardidi sakkette ɗi heɓi alay sago kalen master 3 en francophonie économique à l'université Jean Moulin Lyon 3 ina wonde MBA en commerce et opération des projets internationaux to école supérieure de gestion de Paris woni ESG ɗum ko ɓoyani ko tan wonno caggal on CV patam lamijo baɗɗo fayida Houdou Boubou Dia ene dilla to banggue dawrugol omo heftinira no fewi e gon sengo omo wallodira no fewi e o mo ganduɗa woni Daouda Moussa Dia coordonnateur départemental mo Kanel premier questeur à l'Assemblée nationale o rutti o woni honorable député tonto Assemblée nationale mo leydi Sénégal kono kadi o woni maire de la commune de Orkadiéré nden hoolare ene jokki ha yetti e mawniraɗo o woni Harouna Moussa Dia ha saabi Houdou Boubou Dia hande ene jeeya e ɓen ɓe ganduɗa noddirteɓe conseiller à la présidence de la république manam yimɓe jeeyaɓe e ɓurɓe hoolede tonto galle lamorgo to so en duttima tonto Wodebere e Makkaji ma en pam kanko Houdou Boubou Dia e ɗin sumgoji mairie ɓennuɗi ɗi o waddi jungo e fandu e o mo ganduɗa woni Alhousseni Ndiaye ha saabi ɓe keeɓi ngun polgu o gorko pullo woni koɗo hande nden yewtere holmbo woni an ɗum noon caggal nde Adama Diop waɗani en lowre yajde e gurdam ma ɗen ndewɗa ɗen jangguɗa fo famama hol gonɗo Houdou beela ɗo wawi min waɗandi hen ko tubak wiyata ko commentaire seeɗa. mi salminmama gongol ceerno Mody neɗɗo haalde hoore mum ene metti seeɗa kono ma en gueho min komi Wodebere najo jibinami ko Wodebere koni janggumi ko Kanel par ce que Kanel mbanmi cursus am primaire à secondaire mbimi Kanel garmi e Dakar ɗo mbanmi cursus am lycée ɗon dañmi bac après jaami université janggumi jangde commerce et affaires international mbanmi hen duuɓi 5 donc dañmi master de commerce kadi mi wonno major fulɓe mbiyata ko
yimɓe fof so dogi aɗa jeeya e hedde yeeso 2013 gonɗo yeese haralde moom 2013 piilami lappol mi dañmi master 2 nden kadi ɓurmi taw déjà mi naatino e politique ceernom politique noon ko premier questeur no min puɗɗitto gila min keɓani pouvoir eyi mbaɗa siftora mbaɗa wonduno e wodbernajo goto ne wiya Samba Sow ene wonde kanelnajo goto ne wiya Amadou Wane nden min noddimo téléphone o wi min yomin tawmo Mermoz galle makki eyi nden kanko questeur en calmini questeur e galle mum min noddimo téléphone noddumomi téléphone o wi min tawmo toon taw kadi haɓe goni préparation nden makki no foti ya tourné kanel te en 2011 après min tawimo Mermoz min jewti nde woni noon o totti min pour siftore nde woni première fois nde min keeɓi simisaji min keeɓi t-shirt aji ha keewi min jeehi kanel commune Kamel ville o min jaɓɓi toon président donc après président heɓi pouvoir donc mi meeɗa wadde varié min ko leader goto tan joguimi firti ha joni walare ma ko ɓen tan meɗɗa wontude ha joni guila nden ha joni politique way politique ma ko kamɓe tan Daoud Haroun way Daoud Haroun mi change ani mi variani par ce que hunde fof ko jiiɗa ne waɗi fidélité ne waɗi loyauté kadi ko fidélité tan yoɓata heddoto noon sa naati politique étant donné kadi mi woni gardiɗo suuhaɓe département Kanel e suuhaɓe fof kadi suuha fof ne jogui mawɗo mum donc il faut suuhaɓe fof kalda e mabɓe kadi mawɓe mabɓe ɓe fof kadi relation won hakkude mon donc mais neɗɗo fof ene jogui mo tumni ko eyyi to waɗi hande posture mo kemmi o ko posture coordonnateur départemental kamɓe pop hande mboɗo yewtude e mabɓe mboɗo haalde e mabɓe même ene woodi même responsable uji nana national to toon puɗɗorɗen ni toon an wonde coordinateur COSER département mo Kanel o beela onon sukaɓeɓe kam oɗon ɓattodir mbaɗa wona nomination politique tan woni ɗon hakkude amen e sukaɓeɓe eyyi aɗa to coordination aɗa politique kam ko lawol gotol tan wonata 2015 COJER waɗa formé hewno candidat ji aɗa pucci so dogui tan bamdi lawol après finalement en ganduno ko wonɗo on ko wonnoɗo pucci ɗin dogui tan bamdi keesi yawti hes donc wonko wonnoɗo ko wonno noon yimɓe fof ndenti tan waɗi consensus mbi ko oɗo min garti woni masalaha way par ce que mi fonno yeher ko élection kadi parti o ne heeɗi élection parti APR o ɓuuri yidde ko consensus masalaha jeehi consensus nomin jeehi consensus nde après min ɓe gardinimi mbanmi bureau aussi min liggi hen kadi ko heewi min mbaɗi e 2015 ha joni bureau meeɗi darnitede waylita walla guila nden non bureau structuration ko laawol gotol darnete so tawi ne dartete gongol ko président hokkata yamirore président parti o hokkata yamirore wiyata min mboɗo changer structure uji ɗi foof tan o firto wonno foof après yimɓe heeɗi yimɓe mbattano wonno mais kalko waɗa structuré e wona noon changirte ko par ce que waɗi PV ji ɗi on gondi hen présidence on gondi hen parti o donc ɗum noon ko darna foof sona hay an hoorema gacca tawa tampi gacca donc sa acci noon hankkadi ene wawi ƴeewede gardiɗo goɗɗo eyyi mais wuulago jamma accirta he goto sukaɓe ma en gartu hen ɓe teeli kadi kono noon hakkude mon e Moussa Sow ni beela hakkude ma e Moussa Sow an holno wayi coordinateur national Moussa Sow coordinateur national min komi coordinateur départemental kanko woni dow amen kanko kippi département ji ɗi fof eyyi koni noon kadi goto fof aussi ɗon herƴani hakkude non herƴani hay so tawi o politique saha département o ɓurata wadde important ɓurata wadde concentration e dow mais herƴani par ce que hay oɗo semaine ɓennuɗo o
o noddimi pour wiide comme commune coordonnateur uji départementaux carte ɗe ene jalta hol darde coordonnateur uji e département ji ɗi pour carte ɗe mbawa yeeyede e yimɓe ƴeewa ko joguiɗen pour aussi président junngo mum haaƴe junngo président haaƴe pression waɗe président watta reconduire deuxiéme quinquennat deuxiéme quinquennat wiide ɗum troisiéme mandat deuxiéme quinquennat huudu joni en ɓosat seeɗa ɗo banggue eɗen gandi wutteji ɗi ne keewi kono en mimatto mimen ga saabu wonko Allah rokkuma min paami to banggue huudu ko joguiɗo nele mawɗe leydi jogade nele mawɗe leydi ne mawni noon chargé de mission président de la république ɗum holno wayi aɗa ko jiiɗa ho hunde foof waɗi ko mecce comme an o joni honko kalɗa ɗo joni eɗen puɗɗo o kalɗa homi mi wawa ɗum eyyi neɗɗo fof honko wonto watte tan to mbaɗeteɗa ɗo a wawa ɗum eyyi min noon 2018 président nomim caggal voyage jahanoɗo Hambourg to Allemagne après président nomi waɗimi chargé de mission caggal Allah heeɗi caggal Harouna e Daoud après noon gonmi chargé de mission avec mission chargé de mission noon ko façon ngaji ɗiɗi ene woodi chargé de mission et mission ene woodi chargé de mission sans mission chargé de mission sans mission a woni hen chargé de mission tan pulaar paami eyyi ka nelaɗo kono noon ka jooɗiɗo galle tan donc a ala cahier de charge oɗo noon chargé de mission joguiɗo mission ka nelaɗo kadi wona nele a nelama tareji a nelama Bordeaux a nelama Wendu Bosiyaɓe a nelama Agnam nele e nder nele an koye neleteɓe jaahaɓe chargé de mission ma noon donc ni woni noon eɗen nele to heewi kadi ene woodi kadi rôle amen goɗɗo e Sénégal kala to waɗi hen caɗele somin jahat ma goto amen yaaha sa yeehi mbaɗa rapport mbiya a yeehi département Podor e département Podor o a yi wuuro wiyeten o tareji caɗele mawɗe nen noon jiiya rewɓe ɓe jiiya suhaɓeɓe jiiya halifaɓe diine ɓe mbaɗa rapport ma nelda compte rendu mawɗo leydi ndi ɗum koye nele jeeya nele goɗɗo nele ko nele diine taw koye galleji diine e galleji diine ɗi won message mo ɗum jiiɗi wadde jaaha e galleji diine he keɗoɗa mawɗo diine o haalanma koɓe jiiɗi koɓe cohli holko probléme uji mabɓe et donc anni aussi mbaɗa rapport nelda mawɗo leydi so won probléme goɗɗo comme no ñanden Dias probléme baɗɗo toon aɗa wawi yaade toon kadi e jiiya gañaɓeɓe kadi jiiya hoɗɓe ɓe e wonɓe wuuro ɓe mbaɗa rapport gara nelda rapport o to mawɗo leydi ndi minen ko wayno tan ko tintinde e findinde e andinde ko kewi ɗum woni nele saaha hari aɗa heeɓa nele aussi nele caggal leydi aɗa heewi gonta caggal leydi noon aɗa heeɓa nele caggal leydi koni ham nele ɓurɗo wadde important mission ngaji ɓurɗo wadde important ko mission ngaji national donc kadi woodi mission ngaji goɗɗi 14 région o aɗa wawi ƴewde région fof mbaɗa département ji ɗum noon ɗiɗon mission ngaji noon mbiyete ko mission ngaji secret ɗum noon so tawi aɗa yaaha e gortinata ko an tan yaha mbaɗa ko poɗɗa wadde garta so tawi wonko kewi toon wonko fewi toon wonko boni toon fof mbaɗa après nelda mi yehino région de Saint-Louis département de Podor mi yeehi aussi région de Tambacounda woni département ji nayyi ɗi Koupentoun Tamba Bakel Goudiri donc ko noon ko heewi noon yahat sa yeehi kala hen wawi wonde caɗele ɗum noon a ƴewat caɗele mabɓe après noon mbaɗa compte rendu nelda
ɗum jeeya koye golle he tigi a wiyama ko an woni suko ɓurɗo famɗude e wonɓe e joguiɓe nele mawɗe leydi woni chargé de mission wiya embo handi hen o handani hen beela a holliri wonde wiyatnoɓe o fotani wonde ko suko o yaawi beela holliri ko yimɓe ina ganda tigui ko totta kodi o waɗi hen ko mawni aɗa andi ko jiiɗa fof ko Allah waɗata kadi ko kalla ko gonga min ɓuuri famɗude cabinet président ɓuuri famɗude par ce que mi yiyani mo keccumi toon taw eyyi wona haaltande Allah ɓe gondumi toon ɓe fof ko ɓe ko retraité ji ma ɓe aussi ko cadre uji mawɗi kono noon kala ko jiiɗa ko Allah waɗata kadi liggeyo mawɗo leydi so tawi waɗi yimɓe tan neɗɗo fof ene anndi liggotoɗo eyyi won ɓurɓe jogade moyen ɓurɓe jogade moyen logistique ɓurɓe jogade jagge ɓurɓe jogade junngo juutngo e komin mbaɗata ko liggey momin gollata on liggey eyyi donc ɗum noon tan sa waɗi liggey noon a waɗi note a neldi mawɗo ma tin anda a waɗi ɗum noon kadi ene waɗi important par ce que nden 2019 min jaano hedde temedere e quelque wonɓe cabinet mawɗo mais no 2019 no cabinet o yani nde cabinet o ene ƴettire donc ƴetta hen tan ko 60 eyyi firti noon a ummima temedere ari ha 60 on ko ussi no fewi tigi huudu ko noon en ɓosat holko saabi huudu guila nden ha joni ko chargé de mission tan huudu woni conseil des ministres ne waɗa yimɓe ɗamano huudu no wawi wonde ministre walla wona DG walla wona naggam ha joni huudu waɗa holko saabi ɗum saboto ɗum ko Allah tan Allah tan laɓɓinan yimɓe minen min nanata wiya dossier huudu he ha woni min a meeɗa kam haalan en meeɗa ɗum haaldu kalduɗen tan kone watten émission kono wiyama huudu dossier mum saaha fof ne yahate natani ɗum holko pawɗa min laɓɓitanani non ko Allah tan aɗa andi ko jiiɗa ko kala ko yontani weɓata kadi waɗama ko fonno waɗede fof waɗama aɗa andi so foti wadde fof waɗama ko heddi ko accere tan ko junngo Allah en mbaɗi en janggi mawɗo neli en mawɗo neli hem France mi janngoyi France mi dañi diplôme ɓurɗo mawnude diplôme aji France min mbima félicitation min jii ɗum min mbaɗi ɗum partage félicitation ya jogoro jaam aɗa andi dañƴo ɗum so arti aɗa andi on ham sene haala wiyata ya janngoy a waɗi aɗa jogii yimɓe to koɗɗa ɗo aɗa jogii ɗon yimɓe e département ma aɗa jogii heen yimɓe e parti o aɗa jogii heen nafoore aɗa liggono mawɗo leydi aɗa yehe média ji aɗa waɗa ɗum défendre aɗa anndi ɗum ɗon fof militant discipliné foti wadde ɗum ɗon fof a waɗi ko heddi ho noon ko Allah yettinta so tawi yonti tan kanko mawɗo kanko ɓuri anndude huudu kanko ɓuri anndude ko janngumi par ce que no neli mi jaami pari nde janngoymi nde no ari pari nde min jiindiri kadi neɗɗo so nelima kañum nelma so wima ya janngoy on ham jaaɗo biiɗo ya janngoy ene anndi ko wiroyma ya janngoy kono noon sa tottama ene moƴƴi sa tottaka aussi fof koye junngo Allah woni tigi jaɓanten ko département mo Kanel 2012 fewde hannde holko waylito hol wayla baɗɗo toon mawɗo tawde on jogii golle ɗe holko teskiɗa toon wayla ha waɗi e nder département ko tengti aɗa anndi département o yaari yeeso ko wayloji ene keewi e département o kadi ko wonko manki hen ko heewi kono noon ko heewi ko wayloji heewi o pont uji désenclavement mbaɗama pont uji ɗiɗi ɗiɗon pont uji nden ummade jeeri faye Dande Maayo ko probléme président o waɗi vraiment ɗon projet ji pont Ganguel Soule kadi pont goɗɗo nana Wendu Bosiyaɓe mi salmini premier questeur de passage ɗiɗon pont uji ko milliard uji ɗum noon wiyata ko kecce ɗum ko liggey
kadi waɗama piste production tubakoɓe mbiyata enen mbiyen reng uji kewɗi mbaɗama toon ɗum noon vraiment ene nafi no fewi par ce que laabi sa ƴeewi joni horko jeere polel diawɓe ha ƴeewi joni ɓokilaji ganguel modi makka donc piste uji kewɗi mbaɗama ko waɗa goɗɗum aussi déjà courant Dande Maayo min komi Dande Maayo ko toon konmi courant Dande Maayo wonno ko rêve wonno koydol mais alhamdulillah rabbil alamin e pouvoir o e Dande Maayo pop waɗama électrifié fof donc ɗum noon kadi ko hunde wona guesse mbaɗama toon aménagé e wona guesse kadi aussi nena ndeme e sippaji nen toon mbelat banggue boyɗi ni mbaɗon on mbaɗi wayno boyɗi wayno boyli ni hayso wona saɗa heewi waɗede ko forage uji mais wone guure de manière individuelle aɗa yiya responsable waɗa woynu waɗa boyli ɗum premier questeur ne heewi ɗum wadde donc woni guure kewɗe ara tan ƴeewa bilan woynu ndu mbaɗa woynu donc ɗum noon kadi jeeya koye baɗe ɗum noon kadi il faut ande ɗum noon so ɓenni ene woodi kadi laawol ɓurgol wadde important surtout e Dande Maayo e laawol ngol ko nawel demankani yimɓe fof mbiyanno ko politique woodani ko politique woodani eyyi ene ndaare tan ko politique woodani ha jamde ngari ciment ari e waɗoɓe travaux ngari yimɓe puɗɗima laawol ngol joni ko hen ɓe goni ɓe mbaɗi base mabɓe aɓene puɗɗi donc so Allah walli aussi ngol gasi e dow jaam ma moƴƴu no fewi kadi ma wat soulagé no fewi surtout suhaɓe Dande Maayo ayno ɗum ɗo ɓesguji Dande Maayo ɗum noon ham ko memi ene wawi memde wona ko memi aɗa ko memi ene woodi kadi ko wonko faye social ko wayno bourse de sécurité sociale ene wayno aussi égalité de chance ene wayno kadi ko goɗɗum ɗum noon fof no président ari nde ko ɗum président waɗi eyyi kadi ko jiiɗa ko ene woodi kadi galleji ɗi o waɗi ɗiɗo galleji ɗoftata ko rewɓe ɗi ene ɗofta suhaɓe galleji ɗoftoɓe rewɓe liggotoɓe wayno promise wayno FONGIP ɗiɗon galleji ɗoftata ko suhaɓe ya ANPEJ kadi ɗiɗon galleji kadi en ɗofta suhaɓe pour surtout mballuma kadi DER kadi ko ari ko ene waɗi ko ɓuuri hen hewde saɗa jogui projet ma hewɓe hen ne mbawi wallede heddoto noon holko manki ko holko fuɗɗa wiyete tan ko fuɗɗa ko yo jokkir par ce que eɗen jiiɗi kadi surtout hôpital mo Kanel o hôpital o vraiment o ƴewte kadi surtout bloc opératoire o ƴeewe kala ko wawi ɓeydede hen ɗum noon kadi ko goƴaji yimɓeɓe ɗum noon so ɓenni surtout kadi ko golle suhaɓe ko hunde wonde important hande hayso tawi hande crise o chômage o ko international koni golle suhaɓe hande ko ɗum ɓuuri wadde facteur impact won ko wona e dow mum noon kono ko wona e dow mum ho so ɗum ɓenni tan hankkadi ne yimɓeɓe ene mbawi yiide koye mumen par ce que so tawi suhaɓeɓe golli rewɓe ɓe dañi financement e guura ha yeehi agriculture o nene yaha donc daguji ɗi aussi darima to Kanel ɗo ɗum ɗon ne wawi nafde ko heewi joni jabannden koɗo woddere ɗo hakkude ma e Alhuseyni Ndiaye wiyama huudu ko joom peeje huudu ni ina jama taw won feere nde jogui hay maire o gontugol mu maire huudu waɗi hen participé no fewi hol feemuji fi suudude stratégie ɗum noon ko yimɓe ɗum noon ko yimɓe kaali ko noon par ce que minen min jahani liste pouvoir e ɗum noon kadi il faut yimɓe ganda ɗum min gone pouvoir min goni koye pouvoir koni noon politique wuuro ngo jiiɗa fof sa are wuuro ene woodi goto fof rewata ko yadata komo yiiɗi yadata komo nandiri kadi ɗon mi arta ɗon seeɗa par ce que c'est important 2014 gonnoɗo maire o yo ɓuuɓanmo Djiby Sow
ala bubanmo kanko wonno maire wodo bere ko minen jaadi minen jaadi mbaɗmamo accompagné no jaadame makko nde heedi ha mona saare gonga e jaadu makko sans condition sans condition mi yaha tan eɗen jaada pour l'intérêt wodo bere Allah walli noon entre nden e joni ko heewi firlima change jibino sankinde donc maire goddo yalti mais yalti koye tendance jibi he eyyi joni noon min ɓeɗon min liggodirani hankkadine taw aɗa andi to jeyata ɗo so tawi a liggodiraɗe neɗɗo hayso woni maire on gona yaadoɓe onon ndendi noon to président de la république to kono to base to mo bella jaadata min noon mboɗo wonde honorable Alseyni ne wonde honorable min jeehi noon lissuji jalti kamɓe ɓe keeɓi liste Benno Bokk Yakar minen min jeehi opposition jeehi liste bannière parallèle min jaadi goto foof waɗi hen fulla mum e fayida mum e doole mum e darde mum Allah hokki min victoire eyyi wona peeje wona ɗum ɗo ala ko ligga ha ɗigui min jaadi Allah hokki min woni min keeɓi commune o hande commune o ko juuɗamin woni par ce que mboɗo jogui conseiller ji nene commune he jogui conseiller ji taw ko conseiller jam municipal nene commune he firti noon ko hande mboɗo jogui hen gueɗal e ɗum noon kadi c'est il faut ɗum waɗa important ɗum noon ala peeje ko min jaadi min Allah hokki min victoire hande ko minen goni hande équipe municipalité gonɗo to commune Wodé Bere hande tigi ko gasi noon ha laabi mataw ɓeydan men hoojuma e seetan ko wona ko ɗum ko joljole woni actualité prix ji ɗi ustama woni cogguji nebam diwlin sukar ha mburu kono kadi ne morlal jiire tan mbatta jawtara beela wona soynade wadde lawol tataɓol ɓe mbi 3e mandat beela wona ɗum saabi cogguji ɗi usta beela kadi mawɗo leydi so waɗi 3e mandat ka jaaɗo way mom e prix ji ɗi usta morlal jiire aɗa andi prix ji ɗi gouvernement o no président yandini gouvernement waɗi gouvernement kesso gouvernement o yaltini gouvernement de défi kadi gouvernement garowo vraiment ene waɗa soulager Sénégal naɓe e batte guura surtout e loyer guura e loyer ko ɗum ɗon tan ummini gouvernement o ñamdu ndu mi siftori hay location e fof location joni noon ñamdu ndu ussima location ɓe gussi e waɗani vigueur noon mais ussama e ɗum noon ko hunde wonde important kadi ko acte uji ɗi posa président wiyani ene yaha 3e mandat hayso président wi yahata min mbaɗamo obligé o yaha par ce que lawol ne hokkimo kadi lawol ne hokkimo o waɗi ko duuɓi makko jeeɗiɗi o fayi hen duuɓi joyyi constitution kesso wimo ko duuɓi joyyi woni duuɓi sappo donc o waɗi ko duuɓi jeeɗiɗi makko wonde duuɓi joyyi ɗi 2024 ɗi gasata o waɗa deuxiéme quinquennat makko ono mbiɗon ɗum ko deuxiéme quinquennat parti o suhaɓeɓe e rewɓeɓe e mawɓeɓe e enseignant ji ɗi ko pression min mbaɗe makko pour o waɗa représenté e pour o waɗa deuxiéme quinquennat ɗum noon ko parti o waɗi ɗum obligé joni kanko ko caliɗo onon parti o mbi o yaha o yahat bel maaɓe kewɗa maaɓe kewɗa somi waɗɗu mbaɗi leydi ndi huɓɓata non leydi huɓɓata ko loi ne hokkimo le leydi ne huɓɓa mara huɓɓoɓe leydi ɓe mara kamɓe jeeyi leydi ndi loi ne hokkimo yaade ko jaho ɗum noon hayso wi o yahata hayso salima lawol ne hokkimo kadi aussi ɓesgu makko en wonde parti makko waɗamo obligé pour o yaha no mbaɗɗoton e mo kulɗon onon Ousmane Sonko tan kulɗon no mbaɗɗoton e mum noon non Ousmane joni onon ñawori mum ñawa kono Ousmane Sonko de holko tagi APR huuli Pastef non ala hulde aɗani ko woni hulde woni hulde ko
ko neɗɗo sa wi aɗa yiɗi leydi poɗɗa darade ko darde no jiɗɗo leydi ay président Macky Sall no yinno leydi o kal cakka mo joguino ittu cakka weddi yimɓe keɓiɗo en duha ɗo e Dakar kanko naate leydi he o ɗiggini hande ɗiggi nden wonno 3e makko laabi 3 no waɗa mo o waɗa tour Sénégal e caggal no wonno tour Sénégal donc noon o ɗigga ha ɗefi ha ɓiddi kadi e o waɗi de manière structure manière nationale kalto ari wuro mo ari leegal ngal o ari omo sampi ɗon neɗɗo mamo jogui ɗon jaatigo kono on cuusa Ousmane Sonko e wona élection paaɗen ha joni ko laabani hakkude makko Aissa on cuusa Ousmane Sonko non Ousmane Sonko foti ko laɓɓinde hoore mum yo laɓɓin hoore makko howo laaɓa so laaɓi noon o ara noon so laaɓi noon o ara o sippire kono avant mo sippire yo laaɓ taw ɗon cuusama kay ma won cakuma kam ala mi anda ɗum woni he laamu eko mbiɗa hen hollo yiyandema e ɗum yandam onon kon non yandam sikkuɓe yandam e procès makko woni koye hakkude woni koye juuɗe hakkude lamɓe o woni koye ñaawede so tawi o laaɓi o yaaha so tawi o laaɓan noon laawol nene dow makko mais yo labbin hoore makko haw laaɓa non yo labbin hoore makko woni bammude hannde Sénégal sa yeehi caggal leydi Sénégal hannde ko darogal e Afrique ayi Afrique fof to jiiɗa enen e hoddiɓe men yo Allah ɓoyni ɗum noon ko Sénégal tan dari tiiɗi yaw wona Sénégal tan hannde tiiɗi ko heddi o fof ko bofwi sa memi tan yahat wonko yeehi hen kono hannde ko Sénégal tan tiiɗi ɗum ɗon kadi eɗen jogui signature au niveau de banque mondiale enen ken daragal aduna ɓaade ken daragal aduna noon woto caahan woto kebbinen caahan e ɗum ɗoji wona leydi ndi pourquoi mbimi so tawi omo yaaha komi barowo soutenir par ce que leydi ndi ko leydi hesiri e pétrole leydi hesiri e gaz leydi ndi wona neɗɗo mo ala expérience tottire leydi leydi saɗa totta leydi saɗa totta leydi non saɗa totta leydi totta leydi au moins quand même meɗɗo wonde chef de bureau ma mewɗo wonde chef de service ana meeɗa wonde chef de service ana meeɗa wonde chef de bureau ana meeɗa wonde directeur général ana meeɗa wonde président conseil d' administration ana meeɗa wonde ministre a meeɗa gerde wonko gérno ko ya holko gé o gérani hay sinnak leydi woni ɗum ɗoji kam o jogay holko gé joni holɓe kulɗon mo hulɓinahi hay hamam hojomaji men koko gasi yewtere nde weeli ari koɗo weeli ɗo mbiyeten ko ɗon gasi ɗum noon konngol mbayni ko eyyi mi weltima kadi aussi mboɗo yinno temps kewɗo par ce que ko haalte en heewi minen komin politicien e somin puɗɗima haalde tan ko ɗuminat mais quand même ko weltare kadi mi weltanimama no fewi kadi mi weltanima aussi dendagal journaliste uji ɗi kadi aussi mi weltanima haadi surtout filmoɓe wonɓe hen ɓe pop kadi mi salmini kadi surtout parti o département de Kanel jeunesse o rawɓe surtout kadi parti au niveau national kamɓe foof ɓe beltanama ɓe calminama koddi o tan yo yimɓe jokku golle fo ɗum noon Allah jarama on jarama en beltanima bandiraɓeɓe en wayno yewtere nde gasi ko ɓooyi kono noon wonnomo jewteteno kadi ko ganda mbiɗen en mbawa noon to guirde yewtere nde kono yewtere nde so Allah hojomaji ɗi joguiɗen ɗi gasi ko ɓooyi kono kadi en jarni bandiraɓe kala tonggode men 126 en jetti kaadiɗo Amadou Ba gumminde en tari addi en Baye Star ko hen dia toon to tariɗi en calminima no fewi Oumara Dia walla mbiyen fonki leñol tawtorama yewtere men tonggode 126 kono garaten koye konngol mbaynigo ina addani en Aladji Abou Ndiaye mo Daka walla mbiyen mo Funere Kumpital wi ko sirlu ko ngalu wattaki e batu julɗo sirlu ko ngalu waɗetaki e bata julɗo o wi sirlu ko ngalu waɗetaki e bata julɗo tonggode 126 ko joguiɗo nele mawɗo leydi Sénégal mbiyen mo chargé de mission ko nele e nder nele o yaltat nder leydi ndi kadi no arta
gila nden ko suko tokoso ɓurɗo famɗude duuɓi nawaɗo toon sawdi mawɗo leydi Sénégal kono kadi en mbiyamo yo jogoro jaam ɓoyani ko yaademo toon to caggal leydi o janggoy o ɓeydo jangde makko haw heeɓi toon seedam faagu mawgu on woni on gonduɗa ko Huudu Boubou Dia kono kadi en jarni yeɓannoɓe o ubbaninema hakkude makko e Haruna hakkude makko e Dawoudou kono kala ko ñawi e yewtere nde koye min oɗo kono jinnoɗen ko yo feew Allah jarama on jarama jokkon e yebde télé mon Ibrahima Thiombane Abouba Allah jarama on jarama